non bandiraabe yebi yankobe yewtere meden de gandra wite ko ferbe laawol taw ko e Amani TV sahay sa fof eden ciubo yimbe be ganduda wonde to bangal gandal men wala to bangal neddagal men wala to bangal jambaragal mum men ngadden dum do bandiraabe wonde naftoro wonde e gurna mum taw won ko gurna mojjam dam ganduda wadi na dum e taw ko e fergoji di ganduda wonde ko yabbunobe fergo nalaado sallallahu alaihi wasallam kanyum ne mojjini ganduda wonde ciagal makko mbadi hen kari fodde de wonde kanyum en mbadi hen tuferu men wonde ha timmi tarihi wonde de setto dum en hande e jango e bawo jango fuf hande non woni ko ko do meden e de don yewtere ko Amadou Abbas Diop eden gandi dum do ko e gede makko wonde jaa ganduda wonde wittoji bari kari ko e neddo koddo e dande mayo hande jiddel ko halde mojjube be ganduda ko honno be daade maayo di biir wonde ho hobe meden eden gandi misudo meden professeur Mohamedou Saydou Ba en wada hen deftere ni wonde ne jodi windun be den di Amadou Abbas ono fo mon jokkudir hen sabu deftere de o wi kam o innis dum wonde ko ho hobe meden hande non jeweden ko ho hobe be ganduda honnobe e daande maayo be ganduda be gaddi wonde qur'ana law taccini dum wonde to sahal rewo ganduda wonde gaddi dum wonde e leedi fuuta be adon jiabe hen taw cuboden hen goto mo ganduda wiete ko Thierno Aliou PAM jiakoro chaski non be dandi so tawi wonde fulbe andube ledde so tawi ndungu ari wonde chaski wiltat so tawi wonde chaski wonde olat so tawi wonde ciedu ari wonde manda chaski wiltat dum non wonde chaski baade wuro go inira ko chaski dum non kam so ndungu ari wonde chaski olat so tawi ciedu ari wonde chaski wiltat dum don ledda fo andube lekki ngandi dum don nena gedal chaski dum non Amadou Abbas Diop bismillah ma gorko mo chaski e yewtere meden ganduda biiden wiite ko ferbe laawol mutar njay Allah jaarama jaaram mi salmini ma ko ardi fof ko weltaara mawnde de mbadda mi yimite e de do yewtere kadi ko yiddam no feewi e noddede e ngodo e wodo ayaw wawde halde hen dure wala taniraabe meden fernobe laawol ummiribe to bangi Mauritanie wala mbien sahal ummiribe ton ngaddi ko e der diwan dane may bosse e beden biden en ciumi hen wande gorko goto kambe fu ma halbe ni ma dogol mabbe kono gorko mo ciuden biten ko Thierno Aliou ganduda wande PAM biya ko chaski eden gandi ko gorko baddo ngartam no fiewi ha joni barke mudum e sirloji mudum ene naftore ganduda wande e rendo ganduda dande may wala do mbiyeto wonde hirnaage bosso ay sen bi sen kali mo kala o Thierno Aliou alay sagu kalen tanira mako wala babira mako hono eliman mak eden gandi eliman mak kanyum honno ko da oto bangi e Mauritanie ko toni kadi o may tono wirna eliman mak to hoso non on woni tacci ari gaga chaskiga kanko jibini Aliou eliman o jibini Mamoudou eliman o jibini Koudi eliman o jibini Samba eliman Aliou eliman onon ko on kalten Aliou eliman kadi kanyum jibini tanko deb yete ko Aissata Aliou Aissata Aliou ni jibini Abbas Aissata Abbas Aissata jeya ko jafan sorukum ben jidden hadde Thierno Aliou hala mum kalten ko on tan ko hakkedo gandal min tolni en kalata hakke nafore makko no way hewde e diwan he eden gandi kanko o jangi ko chaski sabu kambe galle mabbe bo gila ummi rewo tan haado kambe fof ko be jangube ala hen mo jangani heddi ko so yimbe jangi tan ma won hen burundirbe kanko non o jangi ko do chaski do o yehi kadi fagito yaade gandal to bangi rewo to alfa mamoudou kadi kanyum ko don jeya do chaski do alfa mamoudou kadi ko don jeya kanyum ne ko don e chaski jeya sabu kanyum woni gadi do rende qur'ana e der foot kanko Thierno Aliou ne ko kanko addi fannu biyeteedo qiraatu sabi e nder fuuta koye adiɓe addude ɗon qiraatu sabi e nder fuuta o jeeya kanko Aliou noon o jangi toon to Mauritanie no mbiɗen ni o woni toon ha hankkanti
ba mako en cikki mara o jogorani artude no biiro den ni ko sabu chubalagal gal ko liddi hankanti o watti yide ne taaromo ton omo hoydo dum ne chatomo ene be Thierno Aliou kisa o andi dum do gol o koydo firti yo faatu fuuta o timu yaa daande maayo o umo jeeri aha ngendo arti daande maayo onno wurde daande maayo ko e ndew arti daande maayo de o addi fannu biyetedo qiraatu sabihi qiraatu sabihi o on saha wodani e diwan e diwan ko kesum yimbe hewbe e be inde mumen limta ko wala be en ganda e inde mumen ene ngara jangude do chaski do parce que chaski wani ko dulal mangal wonno do ni kambe pambe ko dulal mangal be jogi do ton gilay mawbe haaye torobe haaye subalbe fawne ngarani janga don buri he teskinade tan ko ba men amo kumbo balejo jiaado jafan o halani en hen kam o wi e arobe jangude be meedi wadde saha won ummiido gila gine ene ara ƴewde ene namno gine gine konakiri ene ara namnade fannu ha o yetti ci londo Thierno hamme babu tal en do Thierno hamme babu yondan do wi o do fannu jahata ko ceski ton janguyta jangino o ko ton woni dum non o ari don woni don jangi don ha ko fonno danje ko o dañi don o felliti o mo hota kanko Thierno Aliou non ndebe mbayindirta de ko den o namni alhali Thierno Aliou hol hinde ne jeya o wi a Thierno Aliou hol hinde ne jeya Thierno Aliou wi min ko jeyam ko hinde subal don non kanko mataw berne makko fuddi nyawde hen o wi o sikkanu mataw ko cubu ballo jogo gal do gandal ha on jangin dum Thierno Aliou wi gandal ko do Allah wela wada e ko ni tan fuddi an garda ko jangude so tawi ko dum aduna ma a hebi hoto ala wittude wiide mbere ko cubu ballo wala ko torodo an kam jangina don non do bi kaldo do de Thierno Aliou boori ma hawlabe on natti jikko arte joom o gandal yi gandal yi non hankanto o yi do waddunoɓe mo Thierno Aliou ɓe o haalino haalde e o haali no haalde ni Thierno Hamin mbimo an wona ɗum poɗɗa haalde an poɗɗa ko toppita tan a janggui a waɗi ala ko toppita noon hankkandi ɓen noon ndewe Thierno Aliou ñaagui ɗum ha arti gandal ngal e makko on kam waddama noon kam koye gueɗe gandanɗa hoore ma mantiniɗe jeeyaɗe gandaɗe eyyi aɗa andini ko Amadou Abbasine ko waji ɓe mbiyata ko so tawino wona jumre gandal ko Allah jeeyi komo wela tottata kanko wonde baɗo woni baɗowo ɗo wela o waɗano welira o waɗa ɗo wela ɗo ko ganduɗa ko so welanima o ittuma ko waɗi ko wonde yewta ɗum noon gandal wonde arano e hinde ko mbiɗen ko wonde addi tordagal ko kille dendude saabu hinde nde ko hinde fulɓe tan wonno ɓeyɗo noon ɓe ganduɗa wonde idiɓe ƴojje kañumen natti wonde en hankkari wonde ko idotoɓe wonde ñamde sadak ɓeyɗo wonde wiyoɓe wonde ko subalɓe ɓeyɗo wiyaɓe wonde ko ganduɗa wonde ko fulɓe ɓeyɗo wiyaɓe wonde ko seɓɓe ɓeyɗo wiyaɓe ko jamanɓe ko ɓeyɗo de mbaɗi hinde tafi hinde mbi hinde nde ko hinde toroɓe hankkadi kala mbo ala hen ɓe lankuma mbima kala janggudo wonde sa wawi faati a wawi simore yayi tawi ka cuballo yaya gawya so tawi ka pullo yaya gaynoya tawi ko ma tawi ka mabo yaya wonde ɗumen tawi ka sakka yaya ɗafiya ɓe mbaɗiri noon pour hinde mabɓe nde tan wonde yone jalɗo kille keddiɗe foof hankkadi sa idima kala idiɗo ƴojje tan ko waji ɓe mbi wonko haɗata ko labba hutorade mbabba sattan ɗum noon kala idiɗo ƴojje hutoro wonde heddiɓɓe ko ɗum tan adduno wonde gueɗal ngal kono gandal kanko Allah jogi Allah jeeyi hay goto jeeya kala mbo totti noon fandina ɓaari o wiyani ko hinde naggam o wiyani ko leñol naggam o wi ko gueɗal ko kanko feccata kala noon mbo fecci kanko mo juumata on deke so totti neɗɗo gueɗal gueɗal ngal hinde fof ne beleɗa gona ɗum ɗo hunde fof aɗa wawi hen wonde caggal ɗum ɗum ɗo noon hankkadi o waddi ni wonde e bandiraɓe wonde e ganduɗa e oɗo jeeyaɗo Allah ari kam heddiɓe ɓe kadi ɓe o jotodirno ɓe ganduɗa to banggue ɓe o jiidi e ɓeyɗo kadi wonde dande maayo ɗo ganduɗa wonde ko yimɓe nafɓe ɓena kanko tan ɓenne wonde hol jotodiral ngal jotodirno mumen kanko kam jotodiral makko ko ɓuriɗen laaɓede hen ko jotodiral makko e bandiraɓe caskinaɓe e yidde mo ceske e yidde mo diwan o mi winomo so kanko somo ɗanno o heewi ɗannora tan ko banggue funnague toggude ceske faade gababe en dial en jongto en mi anda noon taw ko ene wawi taw ko bandira makko gonɗenɗam makko koye mawɓe jokkannoɓe enɗanɓe jeeya o heewi yaadude ko mami amen goto ni wiye Sally on ko gallungi on heewi joganade mo sac makko sasa makko so ɓe gari noon ummade ñande o felliti dawde fof o nodda ɗum ara o wiya gandanɗa hoorema eɗen pooti yaade funnague boosoye minen ko noon min mbiyata o wiya joni noon an da roƴ jaaha mami ar mami hepte laawol he eyyi on jogo sasa kam kañum yaaha sikkittako ha yaaha noon yaaha ɗumina haade mum sikkude o arani taw o taw ɗum tawmo yesso omo jooɗo e murtoki
yamo o wi'en jehen a tardi seeda ko on non hankandi wan non be kammi gondi kammi ngurdi on ne andi dum don dum koy waliyagal makko gandala hore ma cettinagal jiya waliyagal makko kadi ene jiya hen chaski yidde mo chaski sabu e on saha ko saha hareji saha jamrebe kadi chaski ko batirde boso wonno gede kewde don sernabe hewbe ne ngara don ene sernabe kewde ne ngara don ko nokkide sirruji sabu min kadi min buri hoddude kadi min buri bo baade soccindirde kadi ko torobe parce que min buri jidude ko dabbe horfonnabe wala wiyetebe hodenabe ko wayno hode ben kadi hode en bungu en wala hode en bungu en ko ben min buri jotti parce que asne balle en den gure kadi ko gure ngandanda hore ma jotindirade garoje kadi e nokku he den jotindire sernabe no feewi no feewi diwanuji meden ko wayno bandira men jafan belcinabe kadi e nernabe ben kam ko ene qirli mo feewi sabu so waliyabe be yontino non de on sahabe kala waliw mo ganduda hore ma ummirima oga bangi a diwi dum a faye a nawani dum on wiyata ko ala ya route a wirtima cher a wirtima waliw donc non sa wirtima waliw walimo birtida o ko kanyum je ko ganduda ko dum non nawto ton dum kam on sa kam nun dal hiddi jobbe sisi be on kam on sa kam on kam on sa kam nun dal hiddi be don waliyabe kam e nun dal hay so waari de ganduda kala ko ganduda be be on ngaccuda caggal ben kam captain almube jenan ala ben kam nun dal hiddi joon non ko caggal kay to bangal besngu worbe no dañi dum wala o dañani kanko o dañani besngu worbe kanko o jogi tan o jibini ko biddo debbo goto biddo debbo wiyete ko Aissat on woni Aliou Aissat Aliou Aissat onon kanyum jibini Abbas Aissat Abbas Aissat kadi jibini Aissat Abbas Aissat Abbas non kanyum kamne besni jogi bibbe rewbe worbe fof ngoni ko do jafando eyi bi ko mawdo wiyete ko Hawa Alasan wala Hawa Aissat no to bangi yumum e fat kay nando jafando ala woni ko do e wiyete kadi do tan e Dakar woni do e Dakar woni kanko mi ñuy ken fof modandi kambe be ketto yewter nde e ko buri hem mantinaade kadi en biino adandi sa en bi ceski ko batirde gilal hareji ko en Abdul Bokharen kambe fof don be fewjata kala ko ne fewje ko don fewjete eh kala ko ne fewje ko don fewjete donc non jossindiral makko e be don sernabe wala jossindiral makko kadi e jamareebe jeenobe ceski yadannobe Abdul Bokhar de harinde gasinde de harinde gasinde ha labi hankandi tuubo ko be keddi enen dutto chal walla wonnobe Abdul Bokhar heddi be wurbe hen fof Abdul Bokhar heddi ma giro eh tuubo ko be hankandi dutti ma diwan he ene jilo en jogi inde mabbe kala dobe mobe tawi don be nanga dum be mbi be mara dum wala be nawa dum wala be koyna dum donc non dum don wiya cagal non ana jodorde mabbe wono kahaydi den non be neli e chaski e be ngarana jamrebe dido chaskinabe e jamrebe dido be ko jobbe ben ko jam jobbe kam ala ndile mabbe non jamrebe e jamrebe o sabu la jor kam ko dog tan wurno ala be no jamrebe kam ko jamrebe jobbe ko jidibe yumay baba dido hamme e mamoudou eske ben kam kanyumen ko jamre ko pengal Abdul Bokhar ko pengal Abdul Bokhar so ngaraano Abdul Bokhar dawata eske dum kam ko yebe gandi dum joon non ben be durtanam biya be gaddi ye chaskinabe non hankandi so wiyama hankandi wuro ma yimbe mum ne ngarane tuubo ko be nana ngara te de gandi den tuubo ko be kam ko tuubo joon non chaskinabe hankandi wonti ko hankandi ko eelu ko bojji sabu wiyama be ummima kahede be ngam so be ngari be ngarata ko bangi rew so mi ngari bangi rew woni ko alay sago jonguru taccina do wajibbe tawriyabe jonnon wiya e ben ngara be dogi non be kalan Thierno Aliou Thierno Aliou bi be yobe do be jarata fo yobe kalan dum e mawbe meden ko wayno bamen yero salli ko on ko salli jibindum salli yadanno e Thierno Aliou kanko wiyen den be ngari Thierno Aliou yepti wi ko yobe gaddan dum wuder ranere be gaddan dum wuder ranere cher o huri suddi ranere kam ko jam eh huri wuder ranere ene kanyuman ene wirde ene andi ko dal don aha em joni non be bi aha be kebi nere eh bismillah be kebi jawul bismillah be ngari habe tolnima tufnde de eh be tolnima tufnde de cher be tolnima tufnde de be tolnima tufnde de hankanti non gulal di kebi be tolnima tufnde
Thierno hankani wadi ko wadanno be ngari haa be jippe e tufnde ne pione wonno oto bangi be jippi don be tellin puccidi e maayo haa yimbe jibe mbaddi se puccidi be dutti dum do kam do wa jam sabu ni ko gongdinde wonde ko kalda ko Amadou Abbas non fof ene wada sede mudum sabu haynde be ummi kay hayde be payi ngiju don ne on saha ko dembatal woni don de be ngari be tay dembatal wonde yehi fitanum yehi be nanyi nimson feewi no feewi sabu bi wonde dembatal so non ruwa sinno ko sago mabbe be jidaano tawde mo mayi abe jinno tawde mo wurbe kutrooma jambaragal makko e gedal makko e dokki de roka eno wurtuno ni Abdul Bokar dum non wonde ko biida ko dum ko addi ko wanda yaade ha chesk yaade ha gijulun on saha wonde ko e ngadon gedal ganduda wonde hayso tawi o mo ganduda ko cheero yarbaano ganduda kanyum ne ko esum Abdul Bokar wonno kanyum ko jom gedal be jeewani dum kono kam dembatal kambe garino jeew dum no biida ni kon Allah be tawi dembatal hawre la jal kono be ngani dani be sunare mawnde sen kedi man de ene jewre mawdo meden mo ganda tendi Yusuf Geyi woni tubu ko be ngari de tay dembatali hebe cunima sabo bi sinno ko sago mabbe taw dembatali wuri be namno dum sabo bi dembatal ko soto ruwa bana neddo pamdu dum no laamu ruwa yum ko laamu ganda ko laamu don tete ko tubu ko biet dum ko gedal gal ganduda wurnobe Abdul Bokar be Abdul Bokar hedde giro ene hedde mo ganduda kanyume Thierno Amadou Baro jidi yuma baba ni wewonde Iliman Baro dum do non ko gedal gal ganduda ha joni ne ya to bangi non kanko Thierno Aliou be o jidi e dido nokujine hande ko hirnaage mum wonde ko ele haale wonde be o jidi ari ha laaw yalti bosfe ba won ko naato hen genar won hen ko hedde bosfe won gadi ko ari ha gay laaw e woni hen ko ganda hore ma adandi galle mabbe o ko galle mawdo ko pambe e woni mabbe gummi ko en bi Thierno mak Iliman wonno ko rew to wiete jawul ko don wuro go yimbe fof don konno parce que en ji rew ronkane war goda ko andine en dum ko kadi bandira men nernaabe meedi wadde gesa maro auto bangi bangi jawul to mbaddon gesa maro mato masingo ndeke be pawi ko yenande wali o Alpha mako ala pay ko yanani Iliman mak Iliman mak ko yanani mbe pay masingo be kubbi masingo ndiyam en hub ndiyam yaata do yarahamu Thierno dem sidi wi dum andini min dum ko Thierno dem sidi wi do do pawdon ko yanande Iliman mak ko waliw leli do son itando masingo yaata an dum kadi onne ko en jogi gal don gelal kanko Aliou kadi o mo jogi gedal gandanda horema ko kala ko chaski hu mi wiata dum na jukko non chaski kam buri tisrade koy dogwuji makko sabu kala do chaski najo yehi so hankande den adan mawbe bennube so bi kala ko sattirdum so bi ya Aliou Kumba jara malado tan kala do deputy dum ene teska kadi chaski kadi ene teska dum kam badirabe wonbe do di diwan chaski fowne gandi dum kala ko hobbe kewi kala ko hobbe kewi so be ngare chaski be nyaamata habe kara ko defa fowne haara te wuro go alaano foti aha dum kono barkene don adandi wuro seeda alaa ko barkewu adandi dum don ko doowuji mawbe be woni don e duwa kadi kanko o mo haale hen e o mo jeya e din doowuji kadi won gede baba yettaade chaski no birumami ne won mo birumami nanni evenement Mauritanie chaski fellam gila 9h ha 10h hay kural gotal warani don neddo e chaski dum kam ko sirru kadi mo Allah hokki bi wat on tan ko bote dum kam wonno bote maro dum tan woni sadago dum non kam ko en teski ma kadi mawdo goto en ummi en jiya jafan becindi kanko kadi ma raw kambe ko don tan so jomne danno alay sago ma ara don ma ara don waynade kanko ne ara don waynade o mo yidi yade am ruumoyde gerte on saha ko salum ruumete Allah wadi o ari don o juuri don o wadi don ko wadanno fof ha otinani men kelleje kange tati jalte yanande o jepti dum o fibbi dum e tekkere o wade pos makko adande o huyata kam kanti kanko laawol makko feewi jonnon Allah wadi o yehi to rumoynoto ma taw no ardiga kadi daga duawni o nani ton wali goto nan ton o yehi ton kadi jeewoyde duaw o yetti o salmudire wali o haalni mo hawdo hawi mo ya wali wi mo ah ko jogida faade am ko addu o wi ko jogida faade am o wi ko jogida faade am ko addu men kelle tati jogidaade
kisa Allah wadi on yaltini 50 tekelnde tottimo menkelde tatede kanko ne o itti hen menkelde didi o wi anne nawnde do menkel duma ko mi dum ko min jey ay ngan dum non ko min jey on kam waddama non e ngam dum kam boya non fuk taw cerna ali o mo binda on ko bado bando arme o mi anda ko e nan e o bado arme o kadi on koy mabbe jeya on silsil mum on koy mamudu elimanen on kam sakiti janginde qur'an al wuramen do kanko sakiti janginde e mabbe kadi kanko sakiti woni sakiti janginde qur'an no kanko woni o do bokar baydi on wiyete ko bokar baydi on sakiti jangina qur'an ndew yehi ndew hadi makko jangoyde hadi makko yaade armi taw jangi qur'an haa joofni o jangi ko way fu Allah wadi o jepta o yehi armi ndew yehi armi ne kadi o wadi dum on golwolal mangal ngandanda hore man cettingal sabu almayen jaggibe nde almayen jaggibe nde nanni be galle goto uddi madi hen gardeji hangandi fay tan so fini subakam kambe wondube france be fof ko be hirsereebe tekkodeji hangandi jawori kam hay goto kam yakoraaki wadde joni non mata o wi be wondunobe ene garta jeewen fere no jeyirden be bi eden cius o wi ngare tan o ardi o tay waji woni leli tan o fayemu fetil o fel o wi ah jawte ɓe jawti ɓe jaari jam kamɓe fof ɓe jalti ɓe jaari jam eɓe jaaha o wi on kam ko hunuko mum noppi amen on kam on gurde mum on kam min gurde mum wi aha jeeh o wi ɓe jeehi ɓe jaari jam so ɓe jaari jam so yeehi ha weeti tan kadi woroɗo ɓe ɗumin ha ɓe janoye ka mabɓe farayse to ɓe jante ɓen kam jakorto ko hankkadi koɓe mayɓe saabu ɓe jaggam ɓe jante mumen ɓen mbi i onon holno garduɗon ɗo ɓe mbi minen de ko oɗo soymi par ce que kanko wari gardien o ɗum woni ɓe takkanimo glan sovetas ha ɗo e min ha ɗo so min gardi so goto amin jaggamo police so yettima tan wiyata ko jaltinimo ɓe mbiyata ɓe goppan par ce que jogui o takkat galan o on kam wiyata ko bohar baydi onne dañi tan ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo faati en ɗiɗo dañi ɓen joni ko mbiɗen ko jiɗɗen ko ar mbiɗen ko nan elle wonko kalanɗa e to banggue nde kadren haade men nadde wonde e galle he ɓe ganduɗa ɓe o jiide wonde gaari ha ga e hirnage ha ga e laawol eyyi ɓe o jiiɗi ɓe aɗa andi mi wimaoaɗa wima ko kuudi elimane kuudi elimane e mamoudou elimane e demba elimane a nani de demba elimane e samba elimane samba elimane o on jibini ko fa samba on ɓen goni ko wasitaki kuudi elimane jibini ko mbobo kuudi en goni banggue dawalel to eyyi samo jibi ɓiɗo hen wiye samba kuudi onne kadi ko reewi mum koye ceske he jeeya eyyi umar demba elimane jibini ko umar demba jibini nena men ɓen kadi woni hen wonɓe tunde gande eyyo wonkadi wonko heddi wonde ceska ko heddi ko ha pamɓe nen ha eyyi ɗum o hankkandi ko suudu hankkandi suudu ndu hankkandi guila nden wonde taw jiida e ɓeɗo heddie heddiɓeɗo eyyi dondi en hankkandi kamɓe fof e ɓen toon kamɓe fof eɓen dondi eɓe cari hen par ce que kala pam mum jiiɗa wiyata ko pamɓe ceske saabu ene tinde ene hoddiri en kadi ko kamɓe neranaɓe jiiɗe e daddaɓeɓe saabu kamɓe paale mabɓe goni ko banggue rewo ngala banggue worgo ɓe jogui ko ɗo wiyete bajangen tunde neren ko toon kamɓe pamɓeɓe ɓe jogui ɗumnaji leydi kamɓe pamɓe nana kayiɗe koye mabɓe jiiɗi kamɓe fof jiiɗi leydi pamɓe nana gababe ko wayno Sadio Mata hen ɓen fof ko ɗon ɓen kam koye ceske eɓena jafan eɓena partout ɓe kam ko ɓalliɓe ko andaɓe ko jiidaɓe guila e wonɓe gababe en ha e wonɓe jongten silsila ono wawi wayno ceerno dorde en foof ko hen hankkadi banggue yummiraɓe mumen koye pamɓe jeeya e oɗo saaha noon no mbiɗen ni pamɓeɓe hankkandi ɗo amen ɗo ɗo wuuro ngo hayso gasani e diwan he e wuuro amen o kam woni koye gasde hankkadi gurol mabɓe ngol ala woni ko dewol tan mata gurol ngol mbiɗa mata ko goto ɓe ɗumin hen woni eyyi goto ko mawni amen goto ne wiye Amadou Makka Pam onne kadi ko janggouɗo ha jofni kadi janggui saria ha ɗumin Allah waɗi kañumne kadi sankima e duuɓi ɓennuɗɗi eyyi kañumkam sankima e duuɓi ɓennuɗɗi ceerno oɗo wiyatamo ko baba ceerno Hamid mbiyata mon ko baba kanko ɓoyani ko sankino feewi on woppi ɓiɗɗo gorko goto kadi on kam tan ko on tan woni ko
dum non yo yo nyaagi tan wonde yo jabbiri wontu jogoj jogoje ko biiden ko kari eden gandi ko waabe no biiden ko cierno julde jallen galda wonde cierno ka cierno malalel ba biiru fof ko waabe qur'ana te ko dan cierno kalidu en dum do fof ko gedde de ganduda wonde ko hanki de gonno eden gandi wonde ko tay biide haade ko kalta ko won hanki to bangi jamrebe eden gandi haado jafan do wondunobe abdul bokar ko biiden ko wonde malal gaaji mawdo be don fof ko jaggorde abdul bokar gonno kari ko ganda goddano ko duuji cierno aliou dum non hande mawdo meden bo ganduda wonde ko bokara samba jiw eden gandi ala roki dum gedal roki dum duubi sabo so tawi ne do wuri fodde duubi chapande jenay a jange fuuta a wure fu der senegal gedede fo wondo dewda o don kari o don pour jokondirde mo o don suga be ye won wonde baado mawdo ko lekki dande mayo so yanani ka yanama wuri dum non yalla juurno balde makko no ye won wonde battade mo wonde naftordo mo ngal don gedal le mato o don jogi dum don ganda baari gandal ne dar wakande sugi sokta dum ko demgal ey dum non gam cermutal no biida ni bokar sam jewgam min kebaani hagiga andude ko min jiide makko wala ko jiida kon kam min gandi kam omo wattori cheski bismillah min gandi kam kanko kam omo andi fodde makko cheski omo andi darde makko cheski sabu nende o askata de so aski kala ko hokki jal wala hokki ari funda ko dum o tottata cheski dum kam min gandi dum maaru makko ari don cheskinaabe en keli cheskinaabe fu nyaami don maaru makko no feewi e o sa saawi ka cheskinaaje tan wiirata an ka bandam eske dum kam en teskaay makko en waawi non cagal o mo wuri en gona andube mo no feewi non buri ballade mo ko cierno hamidu ne waawi wallude en kadi ene fu jokkondir en makko ha baawen namnaade mo kadi won gede dum non bandiraabe yebi yankobe yewtere meden de biiden wonde ko ferbe laawol ene gasa on paami hande ko ferbe laawol addanno on biiden kodo meden wonno ko amadou abbas job en yaaginimo cellal e balde juude ganduda ene wonde kaalis ne wonno bayal wi dañen kaalis wonde ko dum tirdungal sabu hande aduno wonde ene namni dum donno yewtere nde ko misido modon no moktar ndjay dum non yewtere men amani tv e jogibe kabirde wonde karalagal kambe fof en nyaagima yo jambe kisal woni mabbe wonay men bandiraabe on jaaram